Page 364 et 365 ka tafsir Alqur'ana de sura 25. Am tahsabu, ka a sikku, anna aksarahum, wonde ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe kon, yasma'una, hiɓe nande, aw yaqiluna, ma ɓe haqqilde. In hum, ɓe wona, illa kal an'am, so wona ɓe waya nayi ɗin e dammi ɗin. Bal, si kono, hum, ko ɓe, adallu, toɗe ɓuri majjude, nemora ɗin, sabilan, e laawol. Alam tara, a yi'aali, ila rabbika, faade e joom ma, kayfa madda zilla, ko honno fontiri ɗowdi ndi. Walaw sha'a, si mo yiɗno, la ja'alahu, o waɗayno ndi, sakinan, deeƴundi nokku gootu. Thumma ja'alna shamsa, refti men waɗa naange ngen, alayhi, e dow mayri, dalilan, maande. Summa qabadnahu, refti men jaɓa ɗum, men tama ɗum, ilayna, faade ka amen ga, qabdan, tamande, yasiran, newiinde seeɗa seeɗa, gokkun gokkun. Wa huwa alladhi, kanko Allah non, ja'ala lakum, waɗan ɗon, al-layla, jemma on, libasan, ɓornateeri, a yaltay a ɓornaaki, goɗɗo yi'ata awra ma on. Wan nawma, waɗi ɗoyngol ngol, subatan, fowtorgol. Wa ja'alna nahara, waɗi ñallal ngal, nushuran, saakorgal, ɗaɓɓa nguure. Ta gooto feƴƴu waalo jemma o ñalorma o. Qur'an yamiraama ɗum, ko yon tigi yaltu ñalorma o ɗaɓɓa, o wakkilo, o karba karban no moƴƴa, hara o yonginaaki e goɗɗo. Wa huwa alladhi, ko woni on, arsala riyaha, wurtuɗo keneeli ɗin, bushuran, e welo welo, bayna yaday, yeeso makko, bayna yaday rahmati, yeeso yurmeende makko nden, ɗum woni toɓo on. Wa anzalna, men jippini, minas samaa'i, men itti ka asama, ma'an, ndiyan, tahuran, laaɓuɗam. Linuhyiya bihi, fii yo men wurnitir ɗam, baldatan, leydi, maytan, yoorundi. Wa nusqiyahu, men yarna ɗam, mimma khalaqna, immorde ko men tagi kon, an'aman, neemoraaɗi, wa anasiya, e yimɓe, kathiran, ɗuuɗuɓe. Wa laqad sarafnahu, gomɗii men fensiti nde Alqur'aanaare, baynahum, hakkunde maɓɓe, liyadhakkaru, fii yo ɓe waajoto, fa aba, kono salike, aktharun nas, ko ɓuri heewude yimɓe ɓen, illa kufuran, so wonaa yeddugol. Walaw shi'na, si meɗen yiɗuno, la ba'athna, men imminayno, fi kulli qaryatin, e kala saare, nadhiran, waajotooɗo. Fala tuti'il kafirina, wota ɗofto heeferaaɓe ɓen. Wajahidhum bih, tinnorɓe e nde ɗo Alqur'aanaare, jihadan, tinnande, kabiran, mawnunde. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni on, marajal bahrayni, ɗeltuɗo maaje ɗen ɗiɗi, ndiyan lanɗan ɗan e ndiyan welɗan ɗan. Hadha, ngo maayo ɗo, adbun, ko welngo, furatun, ƴem. Wa hadha, ngo ɗa, milhun, ko haaɗungo, ujajun, tak. Wa ja'alna, men waɗi, baynahuma, hakkunde majje, barzakhan, heedoode, wa hijran, e heedo, mahjuran, heedaande. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni, khalaqa, taguɗo, minal ma'i, immorde e ndiyan ɗan, basharan, neɗɗo. Fa ja'alahu, o waɗani neɗɗo on, nasaban, dambe. Fa ja'ala, o waɗi neɗɗo on, nasaban, marɗo dambe, wa sihiran, e esiraaɓe. Wa kana rabbuka, joom ma laatike, qadiran, ko wawɗo. Wa ya'buduna, ɓe rewa, min dunillahi, ko hewta Allah, ma la yanfa'uhum, kon ko nafata ɓe, wa la yadurruhum, lorrata ɓe. Wa kana al kafiru, keefeero laatike, ala rabbi, e dow joom makko, zahiran, ko ƴellitotooɗo tun, wallindira e bonɓe ɓen e hoore yeddugol Allah. Wayliten. Wa ma arsalnaka, min neliraali ma, illa mubashiran, so wonaa ko a weltinoowo, wa nadiran, ko a hulɓinoowo. Qul, wi'u, ma as'alukum, mi lanndaaki on, alayhi, ko mi waajoto on ko, min ajrin, immorde e njoddi, illa man sha'a, so wonaa embere kon ko Allah yiɗi. An yattakhidha, illa man sha'a, so wonaa on yiɗuɗo, an yattakhidha, nde o jogitoto, ila rabbi, faade ka joom makko, sabila, laawol. Wa tawakkal, hoolor, alal hayyi, e dow on wuurɗo, alladhi, on, la yamutu, mo maayata. Wa sabbih, subbuhinoɗaa, bihamdihi, yettaa mo. Wa kafa bihi, Allah yoni, bi dhunubi ibadihi, e bakkatuuji jiyaaɓe makko ɓen, khabiran, humpitagol. Alladhi, Allah jo, khalaqa samawati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, wa ma baynahuma, e kon ko woni hakkunde maɓɓe, e kon ko woni hakkunde majji, fi sittati ayyamin, e nder balɗe jeego. Thumma stawa, refti o fotondiri, alal arshi, e hoore arshi ki. Arrahman, Allah, fas'al bihi, toror mo, khabiran, kanko woni humpitiiɗo. Wa idha qila lahum, si ɓe yeetaama, usjudu, sujjane, lirrahmani, Allah, qalu, ɓe, wa ma rahman, ko mbo woni Allah? Anasjudu, e men sujjanay, lima ta'muruna, kon ko wonɗaa men yamirde. Wa zadahum, ɗum ɓeyda ɓe, nufuran, dogugol woɗɗito. Tabarakalladhi, moƴƴere Allah nden mawni, o ɗo Allaajo, ja'ala, waɗɗo, fi samai, ka sama, burujan, ɗate koode, wa ja'ala, waɗi, fiha, e nder makko, sirajan, pitilol, wa qamaran, e lewru, muniran, ndaygundu. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni o, ja'ala layla, waɗɗo jemma o, wan nahara, e ñallal ngal, khilfatan, luutondirɗi, liman arada, wonande on faalaɗo, an yadhakkara, nde o waajitoto, aw arada, ma o faala, shukuran, jarnugol neemaaji Allah ɗin. Wa ibadu rahmani, jiyaaɓe Allah ɓen, alladhina, on ɓen, yamshuna, hiɓe yaha, alal ardi, e hoore leydi ndin, hawnan, ko ɓe newiiɓe, kamɓe ɓe mettaafi. Wa idha khatabahum, si tawi woni tuggiiɓe haala, aljahiluna, majjuɓe ɓen, qalu, ɓe, he, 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 salaman, waynondiral nani, ta tuggan haala. Walladhina, ɓen, yabituna, waalanayɓe, li rabbihim, joom maɓɓe, jemma o peetu, sujjadan, haray ɓe sujja, wa qiyaman, ɓe daro juula. Walladhina, ɓen, yaquluna, ɓe nonna, rabbana, joomi amen, asrif, yiilu, itta, anna, e amen, adaba jahannama, lette yiite jahannama. Inna adabaha, anndu no lette yiite jahannama nge, kana, nge laatike, gharaman, ko nge koolotoonge, jom magge. Inna no nge sa'at nge boni mustaqarran ñiiɓirde, wa muqaman e ñiiɓirde. Walladina ɓen idha anfaqu si ɓe ittude sadaka, lam yusrifu ɓe feƴƴintinta.